acca nan noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe aya o habride Piindi TV ko salminde e juurade kono kadi e weltanade moon kala saaha onon yeɓoɓe émission moon Ganndal Thierno Mody Aidara tanum nelaɗo Thierno Ganndal ko arata kaalo ko iwata kono ko Thierno soyne yiide yette jabbe on paami tigui émission moon mbaɗowo buzz émission moon mawɗo ko Thierno o heewi wiide kono haɗe nden ko salminde waɗoɓe commentaire hande kan onon idotomi wadde salminde waɗoɓe commentaire e waɗoɓe partagé émission ɓe min beltimo e moon kono min calmina galleji hilfaɓe diine hilfaɓe aada min calmina galle Cheikh Oumarul Foutiyou Tall koɗo adama esa Ilimani Siré Samba Demba Ali Mouhtar koɗo subaka joom wuura nangue e hoore Thierno Bachirou min calmini kono min calmini Touba Tiwawan Ndiassane Layen Madina Baye kala to kilifa diina wawi wonde e nder Fouta min calmini kono kadi en calmini kureji men chrétien ji ne wonno eɗen kewi sehilaɓe jaagoji kono hade nder ceerno de sehilaɓe jaagoji mbaɗa heewi ndeysan deni en mbaɗa heewi sehilaɓe ɗum tawi ngalla so ari pan arat galla pan ngalla machallah ceerno est ce que aɗa noon ala ɓurɗo moƴƴude jaago ala eɓe moƴƴi kay kaali eɓe laaɓi te eɓe nunɗi kadi eyyi ka haajumaɓe ala hen eɓe jaaɓi liggaɗi waddu hen ɗum ɗon eɓe jaaɓi liggaɗi eɓe nunɗi jaaguji ɗi a arta kala hodduɓe jaago yo woppu hen hakkille yalta taw jaaguji e bedda ñoha ala jaago jotta koye bedda bo ceerno haaliɗo waɗi fayida jaago eyyi so fini ha te deb armi haalama kaali économie kam kamɓe tan mbawi économie debbo jaago temedere dépasse temedere tottirta dépasse temedere tottirta dépasse gottoɗa hen kirtoɗa hen kaali par ce que kamɓe hay rewɓe ko liggotoɓe rewɓe ko liggotoɓe kalduɓe nefantuma ɓe mbaɗa trace soble goto mbaɗa hen pukka hen ndiyam ha heewa gotto hen kirto hen tawi goto nanantaɓe no probléme te noon mbaytii meɗi nande debbo jaago suutima ala suutani donc pourtant ceerno hawni noon te debbo jaago mbimami no wawi fawodire pandu 5 tekke wuppa ɗum ñalawma goto rafetaki ottata watta he dan enen nde acca ene huule hen e ɓe mbatta ɗum ala joni kam enen kam joni exemple sa resi debbo kuppol ala hen kuppol e holɗum kadi chargeoyde gaz ala hen kamɓe ɓe chargeoyde ha gaz unde ala hen unde mon ɗum kam ceerno unde ala hen ɗum jarani haalde pourtant no fonno hen wonde noon wonko gandanɗa kam ɗum noon nen hen pharmacie a yahat pharmacie kay mbaɗa déclaré façon ordonnance fof ɓe moye gadda ndafet tan rewɓe ordonnance kadi ni woodi tan naturellement debbo ordonnance yo ceerno a naatede suudu cikkaɗo ko pharmacie kaaliɗo Allah te ɓe jarata ko ɓuuri hen bonde a sodata par rewɓe ɓe jarata jara min noon kaaliɗar mi haalama min sam soodi ordonnance min ñeeɗo e ndiyam mi ara mi fawa mbat dajjita mbattortuma la eyi par ce que hewɓe ɓe mbiyat ɓe jiiɗa lekki noon min soodiran ɗum kaaƴ wona kaaƴe codirmi ɗum ko kaalis codirmi anda no mbatmi ha kemmi kaalis o kaalit joni noon mi safratama caloɗa mbiya min wiyani bomi kaalis o jignama joni nana a rafama mbiya karde sali ko defa joom galle makko safran ɗum te Allah nandi mo jogui ko codirmi leɗɗe mi sooda e leɗɗe kay mero mi e rewɓe tikkanoɓe joom galle mabɓe kadi mbiya ñamata lelo tan ñobboɗa tan aɗa suddi a rafkino sa kala ko jiɗɗa haal wi ko ɗum jinmi wi ko ɗum jinmi kala armi haalama ayi galleji kewɗi sa soɓe dañi programme so yangue foti arde walla inde a yiyat probléme waɗat provoqué rewɓe mbaɗa provoqué worɓe ɓe dugda e mabɓe coow heewa histoire heewa pour holɗum pour ñande hen so yonti tan o rokkuma kalis ɗum kay yewtide makko tan wima kaari kat mo jogui naggam sangam somo jogui o rokkuma so jogaki ko wimami ala jarani duga jarani tikkude walla tikkude bolle puyɗe kaali ay dewgal yoɓe neno hen tikkude bolle puyɗe safi tikka safani tikka safi haala safani haala won worɓe ganduɗa kadi safi haala safani haala ɓe moɗata dande voilà ko poti haalde ko ɓe kalta ɗum te Pape Diouf jimo wi ko min so huulo yebla yewete kaaliɗ wonko gandanɗa no jari haalde won ganduɗa jarani haalde détail uji naggam sangam kereb jarani haalde kaaliɗo enen diine men koko holli men ha holli men no gondeten e rewɓe men sa haali o salima a haalta salima an jogui an jeeyi hoorema walat bowal non armi haalama diine ko yamir ɗum de waloy bowal est ce que o wattata wiide kawa nattata nder sa waali toon lewru o changeani nodda koreji makko kaali ko étape par étape sa waali bowal kadi e jamono wimo yimɓe tolni est ce que kanko no walta wadde appel aji makko vidéo kanko ɗum no hakkude makko e Allah manam diine l'islam haalduma noon nehirta joom suudu ma hande sa haaɗimo hunde o salima wa faami walla wimo hoto yaaɗo o yeehi probléme dal waɗi a yiiɗa fiira yiiɗa a jogui droit haddemo hoorema eyyi kono ceerno noon kalden gonga tan waaɓe no min worɓe eloɓe ɓe kadi a yiyat debbo kadi yaaha marché waɗa taybas mum ara defa defta mbiyama no wuuli kanima no heewi
mi wimo mi ñamta kanje manam n'importe quoi dal wana nane nana dum kalmi dum nder haala won worbe nganda safi haala safani haala dum non ko fawore kono elde ñamde kadi ceerno wala daña hobbe kadi debbo ma defte mbiyam o ko foori te ay kalit won ganda kadi souvent mriya worbe no baddu yobu ngoppu dum furade rewbe mabbe nder yimbe dum no wawi debbo pullo ne wawi no wartade bingel ma woppu dum fiide e yeso giira makko hedo kalantuma do souvent neddo no fiya ba makko ko dum ko laabi kalantuma ko don moto nen no fiya ba makko ko dum wada dum ay biye so wadi hunde woppu hawara nder gal a fami jom suuduma so wadi mo ko musma wala wadi ko metuma hoto yennumbo jaltan puntondira ha jamma nata nder suudu so dani mbaramo pak o umo jodo mbiyam umo jodo o jodo kalnamo ko nanan ina wawi sawo yafnoma o yafnoma wayi kali neddo en Allah bindiru min hande kala ko mbawda wonde min ceerno tan min kala ko mbawda wonde min won ganda sawdi kam no men der yimbe tan heɓat kam min ko non mbami e kala ko mbawda wonde non mbima ya won président de la république kono kadi yoɓe ganda kadi ceerno nadde e waññi muusi debbo ma hayso defi ko ganduɗa hande lamdam nam ɓurti walla ko defi ko hande kam a waɗi sentir no waɗi erreur maslo tan ɗum noon nelaɗo haali hen kalit nelaɗo wi neɗɗo so sa fawnama ka yiiɗa walla ko metti faw kudduma a faami jeeha sabu naɗɗo e wañ no defa kalit on wonno fandare makko yo wel wonno fandare makko an sa defa ata e ɓurto sukar an gorko wallahi saha ɗo defa ata e haaɗa wasa wadde sukar walla selba kanko kadi ko neɗɗo tan hande o so defi hande weeli janggo so defi no wawi mettude so metti andu o no defa ko weeli ko tatiɗo kalidu te probléme kewɗo kalidu anda nota debbo no defa ko metti saha debbo no tima barme yejjitat banko barme sikkat ko pofleur tim sikkat ko pofleur tim manam probléme aji stress kewɗo feñat ha e nder wañ defu debbo billahi te kalidu ayi won worɓe ganda soɓe naati galle mabɓe tan musiba fuɗɗima hay suka mabɓe jewnata ɗum jawde bammon ay ari bammon en ara walla an sa naati galle to joom ay ana waɗa sentir joom suudu ma waɗi perturvé sa naati tan ko haala idotoɗa ƴeew mbalito ƴeew ɗum ɗo voilà ƴeew sukaɓe mbayani belladele galle o sa yalti e beddaji aɗa moƴƴikino e beddaji ɗum noon wona jeeyaka e diine l'islam wona moƴƴere kadi ay neɗɗo kaaliɗo moƴƴere koye galle ma fuɗɗoto non ɗona moƴƴere koye galle ma fuɗɗoto ko entre parenthèse wonno mais déjà waɗi ko français wiyete ko camper le débat ceerno men ceerno Mody Aidara la sacré ceerno Mody so tawi ko noon wiyete mi wimon kala ko haali tan cikka kanko ko toon o ɓuuri forde kono ceerno wonko jinnomi kaalen tan rapidement tawde a naati e émission he directement woni jeune uji ɗi mi wiyata tan jeune uji Fouta mais mi wiyata jeune uji Sénégal ɗi joni ko ɗanngal tan woni bit o woni sujet o par ce que kala mo jogiiɗo ɗo 2 millions walla jogiiɗo 1 million yiɗi heen yaade ko Europe walla yiɗi heen yaade ko France walla yiɗi yaade manam joni a yiyata jogiiɗo kaalis wiye jiɗmi waɗde investir koye baali walla book heewani mais kala jogiiɗo ɗo kaalis 10% 8% fof wiyete ko haala ko ɗanngal quel est la probléme eyyi Kalidou aɗani ko woni quel est la probléme an wondate sehil ma gonon e leegal kanko ɗanno an gona e Sénégal aɗa liggo kanko to ɗanni to liggoto onon ɗiɗo fof onon liggo onon ɗiɗɓe fof onon liggo o ara o waɗa ka wawa wadde o maha galle o sooɗo oto o resa ɓurɗo yodde e leegal ngal boy ɗum kadi to haali ko ngade te an a dawanno Kalidou o resa Aissa en Fatima en eyyi aɗan Kalidou ko woni probléme o comme ñanemi haali ɗum ɗo yimɓe calaki liggade ko ɓe jiihan koɓe liggi ɓe jiyani koɓe liggi te koɓe liggoto ko kadi ala kalis Kalidou ɗo yoggoto wiyam ɗo tan o entreprise liggotomi journée joɓetomi toon ko 15 000 walla 20 000 ala te caggal leydi général mbiyanmi hay guese mabɓe ɗe des fois jiya daño toon 30 000 walla 35 000 yoɓe est ce que a nani kalamami te ɗo entreprise uji ɗo ampagay ala jooɓo journée 10 000 ɗum tawi jeunesse o fof ko jiiɗi ɗannade e banggal goɗɗo noon ɗannade kam Allah innat ɗum e ma nda Allah gila binde arsukaji wonɓe gandanɗa soɓe jooɗima Sénégal bon ɓe keɓat ɗo arsigue mabɓe woni hay soɓe ɗan noon ɓe keɓata ɓe wonɓe ganduɗa waɗa ɓe ɗannotako won tantoɓe visa ɓe dañata wonɓe ganduɗa noon soɓe dannima ɓe e mbawi dañde wonɓe ganduɗa ɓe dañata ɗo ala wonɓe ganduɗa dañata e leydi ndi wonɓe ganduɗa noon visa kala visa mo mbawi wadde tante
hono ma tan min wona jawfoɗa kam no Thierno ala hono ma tan ala kali min ke yaltinum hen ala an kaliɗo an arsuko ma ko ɗo woni an mi sikkan ɗannoɗa Thierno sanan nan non hasidagal non fuɗɗo nade hakkunde men ƴeew ɗum no wiyete ata kedi no ata no what says a waɗa hannde sehar a wona Allah no gandirɗa min arsigam ala caggal leydi eyyi goo kali ko gabon idirɗa a waɗani ɗo tante ɗum ɗo gabon lawol gabon Allah hoddirani mi yaha Allah hoddirani Congo a yiɗano yaade Congo Allah hoddirani ha Turki mi haalante rek Turki a yiɗano yaade Turki mi waɗi déposé visa mi heɓani a heɓani to ene no wiyete Belgique ɗin noon fof Allah hoddirani jooɗo ganda an konde Allah hoddirani ɗannugol ma pour mi wasanade ata seeɗe sentir an sona mbo taxi mbo taxi ɗa aɗa wawi wi nande attaché le taxi attaché le ceinture Ganndal yo jeunesse o gandu kalib yo jeunesse o ayi gouvernement o yo waɗ weye sukaɓe nen joole laaɗe kalib no mbaɗa koye mabɓe kalib jaaɗo ha joole laana pour dañde on noon sa wallimo tan liggoto kalden ko billahi vraiment sa wallimo tan liggoto yo état walla jeunesse o wallahi manque ɗo tan ko wallude jeunesse o on jiyata jannguɗo ha jogui doctorat mum no yeeya bale walla ɓoccoɗe mi yi ɗum kalib ƴeew marché helcom aɗa andi marché helcom on goto wawi ƴeew toon ɓoccoɗe élevé ɓe lycée Limamou Laye so jalti so dañi exercice uji muus waajo ara réglanaɓe ɗum on ko janggi ha ko ɓoccode yeet a yiyat kaaliɗo ayi Sénégal yoɓe goppu kan moñu boole yoɓe goppu kan moñu boole wallahi haali ko an a jogoto diplôme ma jaaha min mi ara mi ala diplôme an mbiya holon rendini men yoɓe goppu ɗum noon comme mbiyan miɗo ko l'homme qu'il faut c'est la place qu'il faut kaaliɗo goo fof yo totte ko jeeyi anda ɗum musni leydi ndi kaaliɗo an hande sa totti kaaliɗo ko ganduɗa ala hen expérience bonat to ɗum addi manam tikkere musne ɗum addi tikkere nde ɗum addi museki le ɗo sa ƴeewi souvent feccere nde fof koɓe tottaɓe koɓe mbawa te état noon wiya ne waɗa formation des jeunes manda formation holɗum so yimɓe mbaɗama formé ngala ko liggi won waɗaɓe formé noon ɗo liggaki ngala ko liggi kaaliɗo ay état o min il faut que min binda lettre audience probléme ngam min ko potmi haaldude koye Macky Sall min wona noddude neɗɗo yo jooɗo mi haalnamo kaaliɗo ko ɓuuri kam muuse kedi 100 men ɓe leliɓe 100 men liggaki kaaliɗo joni a soket toon duuɓi 5 jaltineɗa mbaɗa vide walla leloɗa 10 ans te joni kala uddaɗo 100 mètres prison dépassement ko 1000 francs nden ko 700 wonno mais joni ko 1000 francs joni 1000 francs chaque jour 1000 francs lewru ko 30 000 neɗɗo goto joni 30 000 ha 10 ans kaaliɗo kewɗo te kaaliɗo min wona boom on banggue kit kaaliɗo nde ladde a wawa tadde hectare uji mbannaɓe travaux forcé eɓe liggo eɓe keeɓa aɗa moftanaɓe kalis mabɓe kala jaltuɗo tottambo départ daña départ makko wayɗo kala ɓoyɗo ka sa yalti téléji mbaɗanma invité jelanoma ha ko wayni Pambay o yelanaka ay kaali ɗum ɗon fof ko erreur lelde mabɓe kaso nde ala ko firti ɗiɗo usine aji mbaɗoji journée 3000 walla 2800 yo arrêté vraiment usine kam vraiment usine 2800 jaha ligguineɗa kaali to armi haalama yo Allah suure liggey usine hayso machine paani ɓe tottete bale ya fettu a ñamata tama temps usine kamɓe kay ñamata tama wayano ñamata tamaɓe 30 minutes ɓe dokkanma pause sa juuli ko haajuma sa juulani ko haajuma te hakkude juulde e wottade fof heeƴani 30 minutes heeƴani hen nandona en tout cas koko foti yewtede manam wuuro ngo jeunesse o ɓe tampita manam hewɓe ceerno eɓen ɗo eɓe mbaɗi frustré ko ɗum tan a jogoto diplôme aji ma a liggotako jiya mo ganduɗa wona jangde wona way kono kaalidu ni tan yaha taw kawmum woni koye état he kama lijjitanma place mo ganduɗa jogoɗa auto ma toyata belɗo walla kiya normal a faami aɗa liggo taw min ko ñanggumi ko feccere mum a janggani janggo e jaam cohla leydi ndi mbiya aɗa waɗa convert ko on ɗon on aɗa wawi ɗum wadde convert on ko mette ɓoyɗo jogui kali ɗo rennomi joguiɗo mette rennomi joguiɗo mette ɗum no wawi wadde soulèvement ɗum mbimi Macky Sall ay Macky Sall yo wat veille sukaɓeɓe financement uji o waɗa noodi yoɓe mbaɗ ɗum te saccieno financement wona bonnere kalis minde sinno ko min wonno laamu ko mbaɗiremi ko financement min mahira ɗum e ɗum ɗo usine aji vraiment financement mi ƴeewa ko mbawmi wadde ganduɗa zone uji liggoten no daña kaaliɗo woni DRN FMPJ en c'est zéro daña salaire uji moƴƴi par ce que sa waɗi formé neɗɗo pour o liggo wonɓe ɗo kay joguiɓe formation mumen te liggaki donki liggade a faami donki liggade te kaaliɗo yo ɓeydu salaire uji ɗi
ɗum woni haala ka haaldu men wolof kadi nañu yokk salaire eyyi ɗum woni haala ka kaaliɗo an hannde a jogoto alluwar suudu ma 30 000 wallahi ndeysan comme min tan alluwar suudu ma 30 000 jogoɗa joom suudu ma e sukama ma ñande pinɗa fof tottira dépasse te kaaliɗo salaire ma timman 150 000 kalden gonga non ɗon ha ko woni e sénégal ko hay goto wawa ɗum haalde dal mais mayen gartu hen sallamɗo je waɗan ɗo to gonɗa moteur ma o sofi mais ko noon tan ha ceerno men ceerno Mody Aidara tarum nela ceerno won nelduɗo mi namdal mum hay inde makko haali mais mi yiiɗa haalde inde nde tawi ko haalde gonga arani mi wayrino ƴettude namde mais ɓe mbaɗi commentaire ɓe mbi yomi yawtinan namde mabɓe won debbo goto namdiɗo o wi kalda e joom galle makko o watta ñantade par ce que joom galle makko non min hay min nekkimi question jaggi kam jeleɗe mais mboɗa andi ko namni ko gonga o wi kalɗa e joom galle makko watta ñantade par ce que joom galle makko ñantotako te joom galle makko ko fansement ko jeewowo émission Ganndal Thierno Mody omo andi sa haali he hayso andani ko kanko mo yiitu hen hoore makko mbiyata hen ayi kaalid ayi hunde fof ƴeewi ɗum hoore ma question ni jalni noon no jalni way ko haali ko gonga an miijo tan joddoɗa e sehilama an gorko joom suudu ma wirto ɓorno ko yoodi ɓuura parfum waɗa tawi bas jasner moƴƴo yaha soodoya wargue sukar ara jooɗo tan wadde hen jalee ɓerde ma ɓuuɓat wadde hen jalee taw tumminaki aɗa andi kadi debbo so ñantimo tummini yoɗata anne ay no ɓerde ma ɓuuɓiranna anne kankedi noon o way kaaliɗo a wirtoto fasiraɓe makko e beddaji heure liggey ko liggey way sa jippima looto ɓorna tekke laaɓde kaaliɗo waɗa saha kadi jippoɗa walla hoɓɓe makko gara kam debbo tawa ɗon gorko o no ñanti taw gorko no ñanti kaaliɗo walla oɗon nandidi cumti sa dawani wat correct ɓorno ko laaɓi joɗɗa e galle o pemboɗa kadi pemboɗa fewda waare ma nde ayi kaaliɗo way ayi saha won rewɓe ganduɗa ko mbiyatmi ko tan eɓe guura souffrance uji ay toppito hoore ma ay debbo ma no toppitirto hoore mum aɗa welto kanko noon yiiɗi mbawa aɗa sooda diwodarani pour nafki kadi fof ceerno wonno kalden gonga noon ceerno saha aɗa yiya mo ganduɗa jippoto ligguey ɓuftako noon lelirto e dow leeso so ɓorti paɗe tan so ɓorti paɗe mon paɗe ma jaltane suudu dak camembert taw debbo ne waɗanma darab danejo gara puka hen koyɗe ma bonna darab fof ɗum tawi yonde fof jiiya debbo liira darapaji wuupa tan manam yurmede kadi ala ɗon anna zafatu minal iman laaɓal koko jeeya e diine l'islam kaaliɗo Ganndal yalti est ce que anda diine l'islam Allah yiiɗa salte diine l'islam yiiɗa salte kaaliɗo yiiɗi ko laaɓal sinno ko salte wonno minen enen jaaɗo ha waɗi lati maayɓe aɗan on kay no yiiɗi laaɓal ko waɗi lati maayɓe guilayi ha maayɓe watti waɗede lati an guurɗo kam waɗa lati annene won message gonɗo hen won message gonɗo hen a yiyat gorko wima bon min affaire wujade en affaire rewɓe en parfum ngaji affaire rewɓe ɗum noon ko affaire rewɓe non milenaji affaire rewɓe kala mo jiiɗa koyɗe no waɗi peeji excellence no heeƴi hen walla kirda anani ɗum noon ay neɗɗo kaaliɗo sa yiiɗi neɗɗo mbaɗɗa respecté an avant tout d'abord itto wadde respecté ko dañƴa e ko mbasɗa kam laaɓal jeeyaka e ngaalu non laaɓal kam ko laaɓal tan jeeyaka siwo ndiyam kam buttati bomo heɓat siwo ndiyam mbo joguino koddijo goto kaaliɗo ko gorko ay so foti janggoye o wuppat wutte makko o liira o wuppat ha minuit o wuppa o liira o looto o lelo so fini taw sojji o ɓufto o ɓorno ɗum pourtant no laaɓi hay goto yawaki ɗum omo laaɓi manam laaɓal jeeyaka e comci kesi jeeyaka e seyi yo laaɓta saha kaaliɗo no wirtama mbiya kaaliɗo o wutta tan loggat way wutta heure mo jiiɗa fof taw no laaɓi te kadi taw neɗɗo o kadi ni laaɓi no waɗi correct laaɓal wona wutte wona naggam sanggam kaaliɗo neɗɗo civiliside mom manam ay kaaliɗo diine l'islam yiiɗa salte te no yooɗi kadi ceerno debbo ma dimension ñantoɗa o ñanto joni calminoyen yummakko walla sehilama walla janoye ɗon kam jehon restaurant mbaɗon promenade ko tawi kadi worɓe ɓe nawata rewɓe mabɓe ɓe restaurant ceerno ɗum kadi ne jaari haalde de kala jaaɗo restaurant ko guelma nawɗa restaurant guel kam eɓe coftani ɗum guel ñamat hamburger guel ñamat pizza guel ñamat saucisson way debbo ɓuuray akara ɓuuray ton ɓuuray ndambe ɓuuray petit pot ɗum ɓe mbawi e rewɓe mabɓe walla wulnit maaro ko te min kaaliɗo min ko jahat mi yaha hayde mbaɗa sornoya ɗum goɗɗo mo gandanɗa mi resan ɗum gandanɗa sam fayi ɗum junggam tan no harme yam
mo gandanɗa noon son fawe makko jungo Allah bindana kam baraji kalid on toppitomi noon kalden gon c'est fof ko gotum tan ko ndesnami jewdi mo ndesnami en jewdi mo gandanɗa min jeeyi kalid ya hayde wona gotum est ce que wona kumpa tan mo jogoto e debbo te debbo ko debbo tan fof ko gotum eyi fof ko gotum kalidu jewdi ma sa toppitimo ɗum tan feewal eyi debbo so boni ko an boni haali a toppitaki wallahi haali gonga sa toppiti o mo ndewɗa debbo ma fat ɗum fof te o mo ndewɗa peut-être a andama tan hade soma ara o ñamto o fiye jiin o waɗa ga aɗan joni kuusuji esique basique ɗi ɓe ɓeydirta asuji eyyi ɓe mbaɗɗum eyyi bultufaji mabɓe ɗi bultu fo walla ɓorno kiwsaruji ganduɗa fof ko éponge fof ko éponge sa yi cika eyi masala wiya sa hooti aɗa haɓa hen e debbo ma taw omo kaɓata e debbo ma kala nde ɓurti ha jiiɗamo ko maara dey tan saha jiiya debbo gorko jagga debbo ma mbaɗa ɗum minimisé ndewa neɗɗo mo gandanɗa an no lamma walla mo ndewɗa o ɓom kanko e hoore makko andat o mbo woppi gallewde ɓuuri kam fouf darde doole fof wallahi ndeysan to ɓuuri aha do jungo alaji amen no waɗi cote quoi ɗum woni probléme mais ko weli hen nanniteji ɗi tan jeeɓata émission paam aɗanni min kam caggal mbaɗa heewi almuɓe nanditeji ɓe gona nandite ɓe gona nandite mi haalata haalaal nanditeji noon koye kotuji tan yoɓe paama tan combano wi 3 minutes heddi heure o no yawi ceerno est ce que mbattata o 2 heures de temps ala nde wondata émérite ko kalnomi ko émission oyo to mi yiiɗa wondude e émérite kaaliɗo nan ɗon waɗi uddiren galɗo namno ceerno won sehilam goto gonɗo france o wi kanko ko jahnimo e hoore makko o wi kanko kala to jooɗi o siftorata ko mayde hakkille makko mayde tan wonata hen somo ñaama somo dawa manam mayde iwata e hakkille makko manam o yara ha wayno hande o foti mayde o wi est ce que ɗum ko jam kaaliɗo onde mi yiyan ɗum way sa yii ɗum jiya neɗɗo kulɗo wadde bonande watta bonande par exemple kaaliɗo an est ce que aɗa andi juulɗo a fota finde ñalomte hakkille ma wona ene mayde ko gandanɗa sono ara waynotako no wayni kalis bettere tan matinani joɗɗa tan ha riya ara ha téléphone ma waɗa ho kalis anda to kalis o iwri noon mayde wayi ay hakkille ma noon sono wona e mayde kaaliɗo anda juulɗo a fota finde ñalawma hakkille ma wonani e mayde kaaliɗo ɗum holɗum waɗata ceerno manam so hakkille ma ne ara e mayde ñande foof a ñohata a watta zina a fenata a ñamata jawdi jirim a watta ko boni kaaliɗo te ma yurmo ndam ma andu te kadi ma yaafo a yaafoto a yurmoto a yaafoto a faami kala toñjoma bo mbiya mi yaafimama wallahi haali gomo ceerno kaaliɗo ay neɗɗo sa yiiɗi ay gaño a tawta ɗum e manam kaaliɗo yiiɗa kam mi tawta kaaliɗo kettan pota kaaliɗo yiiɗa kam yaafi moom kanko andi ko tawi yiiɗa kam way min mi jogonaki mo hay goto bonande chaque jour mbaɗa ñagono kaaliɗo yo wone jaam souvent ɗum wonata hakkillam wonata koye mayde kaaliɗo won haddis goto nelaɗo ko ɓiɗo yo yimɓe jahate guenale no juuroma e ɓe ko message pour holɗum hakkillaji mabɓe no gona mayde an sa hande sa naate guenale jiiɗa noɓe lappori an lamma ɓoye juɗe ɗo garta lappoɗa wi yimɓe foof tan hoto wiyam an elle exemple no affaire mayde a wiyata yimɓe foof eyyi hakkille ma ruttinɗum e Allah ay on ɗon wona rafi wona haydara ɗum noon ko neɗɗo Allah ɗum noon kala mbo Allah yiiɗi Allah fo waɗata message yimɓeɓe yoɓe goppat hakkille mabɓe e mayde eyyi surtout mo ndewon kon entre 18 ans 20 ans yoɓe goppat hakkille mabɓe e mayde ayi goto cukalel joni nomi yi yummakko no boyna yummakko ƴetti leɗɗe mawɗe nanni ƴetti leɗɗe tokose ha paari fayi dow mum huuɓ tan cukalel ngel ummi yeehi salligoye dari no juula cukalel ngel natti wadde bonande yummiraɗo o yeehi ha faye ɓiyi noddi ɗum wi ɗum an kam debalde mi yiyete an joni aɗa juula naggam sangam o wi minde nene guilaɗo boyno ɗo ñen hen wonko ara e hakkillam o wi dakam jiiɗi nanɗa leɗɗe tokos mawɗe ha paari ƴeɗɗa tokos ɗe pawɗa ɗum boynirɗa ɗum hakkillam ari est ce que laakara Allah ƴettata minen sukaɓe boynira men jaygol ayi on ɗon to ruttitire Allah kaaliɗo ay neɗɗo sa yeehi ha yejjiti koma sa rena sa maayi ko jaygol te mbiyata kadi ndewon kon sukolon ndewon kon yoɓe juulat ceerno yoɓe ndew diine kaaliɗo juulat rewɓe ɓe hewɓe juulata ceerno yoɓe juulat kaaliɗo joom gande wonɓe ganduɗa mbi jaygol rewɓe ɓuuri toon hewde non ɗon émission te debbo ɓuuri ɓallade aljanna kaali walla en gartat hen debbo no ɓalli aljanna ko jolfuɓe mbiya tegal fof sa baram émission man Ganndal Thierno Mody Aidara tarum nelaɗo en calmini wonnoɓe caméra manuji ɗi kamɓe foof très prochainement en gartat ɗo hande hayko Thierno Mody fonno salminde ko en jaafoɗomo tan ala très prochainement inchallah